بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: إذا تزاحمت المصالح قدم الأعلى منها، فيقدم الواجب على المستحب، والراجح من الأمرين على المرجوح. وإذا تزاحمت المفاسد واضطر إلى واحد منها قدم الأخف منها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allahu yurmin mo, yurmina en. O wi ɗo: "Idha tazahamatil masalihu", si tawi ɓiƴondiri nafooreeji, moƴƴereeji ɗin ɓiƴondiri, kono ko gootum waawete waɗeede. "Quddimal a'la minha", ardinte ɓurkun toowude kun e ɗin nafooreeji. Jooni ko nafooreeji ɗiɗi, piiji ɗiɗi, ɗi fow hiɗi wondi e nafa. Jooni kono ko gooto waawete, ko gooto nge ɗum ɗon waawete waɗeede. Haray ko honɗum nge mum watte? Ko ko ɓuri nafa kon, ko ko nafa mum ɓuri ɗuuɗude kon. O addi misal ɗo, o wi: "Fa yuqaddamul wajibu alal mustahabbi." Ardinte ko waɗɗii kon taho e hoore ko yiɗaa kon. Tawi jooni ko imma waɗa ko yiɗaa kon, ko waɗɗii kon laawoo, ma waɗa ko waɗɗii kon, ko yiɗaa kon laawoo. Ko honɗum e mum watta? Honɗum ardinte? Honɗum jogii priorité? Ko ko waɗɗii kon. Waɗu ko waɗɗii kon, ko yiɗaa kon, ɗum ɗon fuuto ma. O wi: "Warrajihu min al amrayni alal marjuhi." Piiji ɗiɗi ino, ko ɗum ɗo jiccini, ko ɗum ɗo jiccinaa. A waawataa waggol ɗiɗi ɗi non. Ko imma waɗa ko jiccini, ko imma waɗa ko jiccinaa kon. Jooni ɗo waɗu ko jiccini kon, ko ɓuri poids kon, ko ɓuri dalil kon, ko ɓuri jogaade doole kon. Aksuhu ka mafasid. O wi: "Wa idha tazahamatil mafasidu", si tawi noon boneeji ɗin kadi ɓiƴondiri, tawi jooni o wi: "Watturra ila wahidin minhuma", on tigi o lorrori, tawi feere alaa be o waɗa goɗɗum e mum. Hino boneeji ɗiɗi no waali. Ko bee on tigi waɗa goɗɗo e bone on. Ko hombo o watta? Hiɗi ɓurdi non, oɗa bone mum on no tiiɗi ɓuri bone oɗa on. Ko ko bone mum fanɗi kon, ko ɗum on tigi watta. E misal, jooni feren taƴiri soferjo e cipporo. Hino ɗa yimɓe tato no ɗa. Neɗɗo gooto no ɗo. O tawi si o ƴetti o ngol laawol ɗa, o waroyay ɗon yimɓe tato. Si ko ngol ɗo o ƴetti, ko neɗɗo gooto on o warata. Jooni noon feere alaa, ko bee o ƴetta gonngol e majji. Ɗo yurtakabu akhaffu dararayn. Ɗo yo ƴettu ka warata neɗɗo gooto ɗon. Sinda wargol neɗɗo gooto e wargol yimɓe tato. Kono noon si tawi no woodi ka o rewata, tawa o warata hay gooto, haray dagaaki ka o inna jooni, "Ah, anndi yo mi rewɗa mi wara gooto. Ɓay mi nanno innde jooni haray, si boneeji ɗin ardi, ko ƴettugo ɓurɗo fanɗude on." Si tawi bone on hay gooto e mum, on tino waawi ɓoylaade hara waɗaali bone on hay gooto. Na yo waɗu bone on haray. O wi kanko wallifotooɗo, maana ngal dambugal ɗo ko dambugal himmungal moƴƴi. Ko ɗum wiyetee al-muqarana bayna al-masalihi wal mafasid wa bayna al-ma'alat. Eɓɓindirgol peesindira hakkunde bone on e moƴƴere nden. Si tawi kadi ko boneeji ari, tawi fof ko boneeji ɗin kadi peesindira, boneeji ɗin kadi no ɓurdi. Ndaara ɓurɗo fanɗude on, hara ko on ɗon ɓay. Jakka be o waɗa goɗɗum e mum, o ndaara ɓurɗo fanɗude on o waɗa. Ko noon ka nafooreeji, nafooreeji ɗi kadi no ɓurdi degere. Nafooreeji, maslahaaji, nafooreeji ɗi tawa degere mum no toowi haa e nafooreeji tawata degere mum on ko seeɗa. Tawi ko gootu, sonti no waawi waɗde ɗi fof, yo waɗ ɗi fof. A waawi waɗgol naafil on haa gayna watta kadi farilla on. Waɗu naafil on, watta farilla on. Kono no Arabi jonira, tawa si a waɗi naafil on tun, farilla on hara laawike. Ko waktu on no happa. Waktu on no happa, masalan, ko beru darɗe 4. Si a juuli ɗe darɗe 4 ɗon e nder naafugol, haray farilla on laawike. So a juuli farilla on darɗe 4, haray naafugol ngol laawike. Ko honɗum e mum watta? Kanko ko farilla on watta. Ɗo, ko ɗum faqihu on e usuli, neɗɗo faamuɗo fiqihu on moƴƴi, e faamuɗo usuluuji ɗin moƴƴi, piiji ɗin si ari taw ɓe ndaaray, ɓe eɓɓindira moƴƴi, si ko ɗum ɗo mi waɗi, ko ɗum ɗo yaltata, si ko ɗum ɗo kadi mi waɗi, ko ɗum ɗo yaltata. Jooni non, ɓay haray ko ka moƴƴere ko ɗo ɓuri, yo mi waɗ ɗum ɗo. Ko ɗum o faala en wiide ɗo, o wi, "Wa idha tazahamatil mafasidu," si ɓiƴondiri boneeji ɗin, "watturra ila wahidi minha," on tigi lorrori e waɗugol goɗɗum e ɗin ɗon boneeji, "quddimal akhaffu minha," ardinte ɓurɗo foygitaade on e boneeji ɗin. "Wa hadhani aslani azimani." Ɗii ɗoo ɗiɗi ko lasliiji mawɗi ɗiɗi, lasliiji ɗiɗi mawɗi, moolanaaɗi Allah, binndeeje ɗiɗi njane. Qala Allahu ta'ala, Allahu toowuɗo on, o daali, qala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Tabiti wonde nde Alqur'aanaare ɗo no fewna faade e laawol ɓurngol feewude ngol. Ko feewi e ko ɓuri feewude. Donc, ɗum waɗi ko Qur'aana on haani jokkude. So en wi'i jooni wonde a Tawrata e Injiil no fewna e laawol feewungol, Alqur'aana no fewna laawol ɓurngol feewude. Hay si ko ɗon nun, harayno ko Qur'aana on ɓuri haana jokkeede, ɓay ko ɓuri kon feewude no ɓuri wiyetee ko feewi kon tun. Ii, ɗum ɗo kadi no feewi. Yo, ɗum ɗo non. Ɗen anndi goy e piiji men aduna ɗin ko ɗum en waɗa e muwasana. Inne, e ɗum ɗo, o, ɗum ɗo ko premier qualité ni. Ye? Ɗum ɗo, ɗum ɗa kadi ko deuxième qualité. Wuri mi sikki ɗum ko troisième qualité ni. Ɗo ko local ni. Ye, ɗum ɗo ko, yiyali. Made in Japan. Ɗum ko Japon moƴƴini. Ɗum ko Amérique. USA. Nahnu fi dunya, fi umuri dunya, nahnu nuqaddimu al aslah. Nuqaddimu a'la al masalih. Ɗum kan haala laato. Jooni tini jogii moyen, ko a'la on ko ɗum o ƴettata. Tawi jooni goɗɗo no okkude ma ɗo jooni, wona ɗum ɗo ko iPhone, ɗum ɗo ko Tecno. Jooni suɓu ɗon goɗɗum e mum. Ma allazi tuqaddimuhu? Ha, taban. Tuqaddimu iPhone. Awa ka dewe kadi ko wano non. E ka boneeji, innama hakkunde foccugol ngol e wargol ngol. Ko imma focceɗa, ma ɗum wareɗa. Ko honɗum e muɗum suɓotoɗa? Taban. Yani, takhtarul akhaf. Ene jooni a focce lan nani. O wi ay, aslah, Alqur'aan on ɓuri moƴƴude, ma laawol ɓurngol moƴƴude, wa ahsan, ɓurngol labeede. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum." Jokkee ko ɓuri moƴƴude kon e ko cippinaa kon faade e mooɗon, immorde e jeyɗo mon on. Ko cippinaa kon Alqur'aan on fof no moƴƴi. Kono aroyay nokkeeli goo, tawa ɗum ɗa no ɓuri ɗum ɗa. Ɗum ɗa no ɓuri ɗum ɗa. En addoyay ka mise. Masalan, no cippina ka Alqur'an, waɗugol dépense ɓeynguureeji ɗi. Yoni aray wonde dépensugol ɓee ɗo, ɗum ko farilla. Dépensugol ɓee ɗo ko ko yiɗaa. Jooni noon ko woni beru pet, ko gooto e ɓen ɗon waawɗaa jonnude dépense on. Ko hombo e maɓɓe jonnata? "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum." Ahsana ma unzila ilaykum ɗo, ko ya dépense ka farli ɗo. So en wi'i jooni ɓeyngu on tigi e yumma on tigi. Ari beru pet. Yumma on tigi kañum no mari ɓiɓɓe goo ko okkora ɗum. Ɓeyngu makko mara hay nokku ka heɓira. On tigi heɓi beru pet, ko hombo maɓɓe o jonnata? Ko ɓeyngu makko o jonnata. Ko waɗi ko on ɗon woni dépense farliɗo. Nde wonno dépense mawɓe ma ɓen farlike ma o si ɓe ala fes. Si tawi hiɓe mari, haray dépense golɓe, okkorgol ɓe ngo haray ko ko yiɗa, mustahab. Jono dépense gol ɓeyngu ma ko hunde ko farliɗo. La yuqaddamu alwajibu ala almustahab, wa huwa alahsan. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana." Ɓe no heɗo konngol, ɓe jokka ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol. A heɗo jooni e yewtere karamokojo. O yewta goɗɗum ko moƴƴi, o yewtoya kadi ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Jooni, ko ya ƴettu ko ɓuri moƴƴude kon. Ma hayde ke o karamokojo ɗa wowli goɗɗum ko moƴƴi, a heɗoyke karamokojo goɗɗo goo kadi o wowli ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Ah, hari ko ɗum ɗan faala wadde kono, min andi ko ɗum, ko ɓeeɗa maaki kon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon. Ko ɗum wiyetee muwazana. Peesindirgol. Sa tawi ɗa ko kilo 2, ɗa ko kilo 1, ka moƴƴere ƴettu kilo 2 on. Si ka bone, ɗo ko kilo 2, ɗo ko kilo 1, ka bone, ƴettu kilo 1 on. Ko ɗum o faala e dambugal ngal ɗo fof, ko ɗum o yewta en. Amsilaaji noon, exemple ji muɗum no ɗuuɗi haa feƴƴi. Ngurdam men ɗam fof fayre ko her ɗum ɗo mahi. No ha, ngol laawol ɗo, ngol laawol ɗo no raɓɓiɗi ɗo, ko taƴitugol. Ɗo noon ko taaroyagol. Kono fof noon ɗi fof ɗi hewtoyay. Wonto rewata, e kata ittete ɗo. A, ɗo si ko ɗum ɗo mi waɗi dépense min ji ɗuuɗa haa feƴƴita. Kono si ko ɗum ɗo, ko ɗon haray dépense on ko ɗon jaasi. Donc, ɓay noon fof mum haray ko mi faala ko mi heɓay, yo mi ƴettu ka dépense on jaasi ɗo. Fantelen ka ngurdam fof ko muwazana, en waɗay muwazana, en ndaaray, en waɗay étude, ndaaren ko honɗum e mum ka fereeji e ka lorraaji, ko ko ɓuri fanɗude kon ƴetteten. Ka naforeeji, ko ko ɓuri ɗuuɗude kon ƴetteten. O wi ɗo, "Fal wajibu", ko waɗɗi kon, "ahsanu", ko ɗum ɓuri moƴƴude, "minal mustahabbi", e ɗi ko yiɗa kon. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum kadi Allah ɓuri yiɗude. Sabu honɗum? Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o fillanike en wonde, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Jiyaaɗo Allah on, Allah daali, "Jiyaaɗo an on ɓattoraali e an huunde welaydiran hewti so o waɗi ko mi farli hoore makko kon." Idan fal wajibu ahabbu ila Allah min al mustahab, fa huwa ahsanu min al mustahab. Wa ahadul wajibayni aw al mustahabbayni arjahu mimma dunahu wa ahsan. Waɗɗirɗin ɗiɗi kadi no ara tawa, ko ko waɗɗiɗa e ko ko waɗɗiɗa. Ɗum ɗa waɗɗagol mum ngol ɓuri jiccinde e di waɗɗagol ɗum ɗa. Ɗum ɗon haray ko jiccine kon kadi, ko ɗum ɗon kadi ƴettete. Yiɗegol ɗum ɗa, yiɗegol ɗum ɗa, ko yiɗegol ɗum ɗa ɓuri jiccinde, idan on tigi ardina ko jiccini ko. Wa qissatul Khadri fi kharqihi li safinati wa qatlihi al ghulama tadullu ala al asli al akhar. O wi qissa Khadir, kanko e Musa alayhi salam, ko o sekuno laana kan, e ko o warno pay kun kun kon, ɗum no tindina lasiri ɗimmo on, yani irtikabu akhaffu darrayn, iza tazahamatil mafasidu واضطر إلى واحد منها قدم الأخف. Jooni, o wi, وذلك, ɗum waɗi ɗum ɗo, أن الحال, wonde alhaali on ɗon, دائرة, no yiltondira, no waɗa yaha ara, بين قتله الغلام, hakkunde o wargol paykun kun, وهو مفسدة, ɗum le ko bone non, وبين إرهاقه لأبويه الكفر, e hakkunde o fawoygol, o lorriroygol mawɓe makko ɓen keeferaagal, وإفساده لدينهما, e bonnugol mo diina maɓɓe kan, وهي مفسدة أعظم, ɗum ɗon ko bone ɓurɗo mawnude on, فارتكب الأخف, o waɗi, o golliri ɓurɗo fanɗude on, ɗum ko wargol paykun kun. وكذلك, ko non kadi, خرقه السفينة, o seekugol laana kan, مفسدة, ko bone non, kono وذهاب السفينة كلها غصبا من الملك الذي أمامهم مفسدة أكبر. Seekugol laana kan ko bone, kono laana kan fof jattoyegol immorde o lanɗo arayɗo ɓaawo maɓɓe, ko on non bone ɓuri mawnude. Jooni o tufugol ɗon seeɗa, awa lanɗo on ara ndaara na, no, kaa ɗo moƴƴa, terte kaa ɗo, feƴƴe. E feƴƴe tun ɓe ƴettoya madriyewal ɓe ara ɓe watta ɗon, ɓe kontina gollirgol laana kan. No ɓuri algo ƴetta laana kan fof, tawa ko ɓe fuɗɗitoyo laana e ba ka. O tawi yo waɗu bone ɓurɗo fanɗude on. فارتكب الأخف منهما, o waɗɗintinni, o waɗi ɓurɗo foygitaade on e majji kanji ɗiɗi. فيدخل في هذين الأصلين من مسائل الأحكام ما لا يحد. No naata e nder ɗi lasliiji ɗo ɗiɗi, mas'alaaji ñaawooje ko waawata, ko happataako, anndaa no foti, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. O addi ka ta'liq ley, o wi, ومن ذلك إذا شب حريق وأراد إنسان أن يدافع هذا الحريق بإحراق شيء لولاه لكان إصابة الحريق أوسع، فيجوز له ذلك لأنه دفع للمفسدتين بأدناهما. O wi si yiite huɓɓi jooni, neɗɗo faalaama gertaade nge yiite, duña nge, pottina nge, kono o faala, o tawi ko o waawata nge pottinirde ko sunnugol goɗɗum goo. Nge ara nge duɗɗo ɗo, ɓe na didirgol ka koosol. Tawi so sunnaali ɗum, nge sunnoyay ɓuri ɗum ɗon. Idan yo sunnu ɗum ɗon, ɗo. E misal, jooni yiite yawti keerol. Hinge sunnude naati ka ɓuri nge sunna tun, e naati ka jardin ji, hinge sunnude jardin ji ɗi. Tawaama jooni fii yo nge ɗaano, yo nge sakke, ko yen waɗ ɗo koosol ɗo haa gaynen, didiren ɗon non, ɗum ɗon suma non haa muutoyo, si ngeya to aroyi, nge tawa ɗo fof koko sunna, alaa ko nge sunna, nge dartoto ɗon. Jooni, hawsen haa gaynen liɓen ɗon yiite, nge sunna. Ɗo ko enen tigi woni sunnude, ko aawaa kon, maa ko remaa kon. Kono ko honno sunnirɗen ɗum ɗon? Ko on bone ɗon ɓuri fanɗude, ɓay si ngeya to aroyi, nge yawta e ɗon, nge sunnoya haa ɓaawo ga fof, gasa hectare ji, hectare ji. Idan en sunnugol hectare gooto, sakko yiite ngen ɗiya hectare ji ga 10 ɗi daɗa, ko ɗum ɗon, haray ko irtikab akhaf ad-dararayn. Ha, irtikab akhaf ad-dararayn. No ɗuuɗi ha, wano avion ji ɗen wonɗe, si ɗe ari fi cippagol, si tawi weeyo ngon wonde no waɗi, naa no ɓe sikkirno non, wonde ɓe waɗe tafrighul waqud, e carburant ko ngal woni e sunnude kon, ɓe itta, ɓe yuppa, ɓe hibba haa ngal foygito, ngal waawa cippaade fii wota ngal cippodu e teddeendi, ngal suma. Ko noon, masalan, si pineeje ɗe ronki sortaade, no woodi no manière no ɓe gerdata, tawi jooni ko ngal, hay si ngal yanay, ɓe waɗana ngal ka ɗaati ka ngal yana, kono hara naayo ngal huɓɓu. Ko bee ɓe itta carburant on few, ɓe virita mo. Jooni on carburant ko ngal wonno e sunnude, koko sooda, ko jawdi. Accudugol noon tun ɗum saaƴa, saako ni ka ladde, ko mafsada. Kono sinda ɗum noon, yani hibbugol ko ngal sunnata, kono no ɓuri kangal tigi ngal sumugol. Ɗo woni, yani amsilaaji mum no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Si tawi jooni goɗɗo ƴettiɗo oto o sarsiɗo wano wi'en banana, ma pomme, ma pomme de terre, piiji bonayɗi, nga yehi haa ka buruure, ngal paani. Tawi jaka dongal ngal no ɗuuɗi. Tawi otowal ngal wata hewtinoyde ɗum ɗon. O heɓaali otowal wongal goo ka o ƴetta, o ɗuyta ɗon hamula on, o waɗa ɗon, o feƴƴa. Jooni o ittugol ɗon, jooni ko, yani ko toon jeɗɗi. Tawa jooni be toon ɗiɗi itte, si ɗeya waawa feƴƴu, ngal waawa naɓude ɗeya. O ittugol ɗon toon ɗiɗo hibba, ɗum ɗon bona. Oya toon joyi daɗoya, huutore, ɗum woni accugol ɗon, ngal wona ɗon foppu ñola. Ka. Idan, amsilaaji ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti ngurndan men ɗan fof fayda ko e hoore ɗum ɗo wi. O wi, "Fa idha dara al amru," si fiyaake on yiltondiri, "bayna fi'lil wajibi," hakkunde waɗugol ko waɗɗi, "awil masnuni," ma waɗugol ko woni sunna, "wajaba," haray waɗɗike, "taqdimul wajibi," ardingol ko waɗɗi kon, "fi salati," woni ko e nder julde, "wa sadaqati," ma ka sadakaaji, "wa siyami," ma ka korka, "wal hajji," e hajju, "wal umrati," e umra, "wa ghayriha," e goɗɗum goo ko wona ɗum ɗo. Tawi jooni waktu on ka julde, no mi innir noon lutti, si a waɗi naafe, haray waktu on yalti farilla on, haray ko ya yoɓoy. Ɗo accu ɗon naafugol ngol, juulu farilla on. Sadaka on, sadaka waɗɗiiɗo on, tawi ko beru pet, sa waɗi dépense waɗɗiiɗo on, haray alaa ko waɗa sadaka. Sa waɗi sadaka on, alaa ko waɗa dépense waɗɗiiɗo on, haray waɗi dépense waɗɗiiɗo on, yiye. Korka kan kadi ko wano noon, si yahoy haa ɓitti, jooni ya ñawli e suumaye ɗo 10. Yahoy haa sabodu suumaye hewti, ɗe sappooje a yoɓaali ɗe. Yahoy lutti e sabodu suumaye ɗon e suumaye hewtu ber balɗe 10. E nder ɗen balɗe ɗon, tenen e alkamisa no nder ton, hiɗa wowno hoorude ɗe. Sa hoori tenen e alkamisa on, hara lutti balɗe jeetati, donc haray luttoyay balɗe ɗiɗi e suumayeeru ndu ko ñawlinoɗaa kon, ɗum ɗon suumaye tawtayndu. Yalli haray a hooray ɗon naafugol ngol, haray yuqaddamu as-sawmul wajibu ala sawmi al mustahab. Ɗon haray ko ya accu ɗon naafugol ngol hoora farilla on. Si tawi a hajjaali hajjatul islam, a heɓi mo en a yahi Makka, wiigo jooni ko ya hajju naafe, oye, ko waɗɗi ma taw ko ya hajju hajjatul farida on, wa hakada. O wi, "Wa kadhalika," ko noon kadi yajibu no waɗɗi taqdimu ma tajibu nafaqatuhu ala man tastahibbu, man tustahabbu. Taqdimu man tajibu nafaqatuhu ala man tustahabbu. No waɗɗi ardingol mo dépense muɗum farli e hoore mo dépense muɗum yiɗa. En jantike no masalan jooni wano, dépensugol nene gooto maaɗa. Dépensugol nene gooto ma. Wona farilla e hoore maaɗa, no yiɗa noon, ɓay ko jokkugol enɗam. On ɗon e dépensugol ɓiɗɗo maaɗa mo helli faaka, si tawi ko beru pet, si tawi no yaaji, naam, waɗan ɓiɗɗo ma, on waɗana kadi nene gooto ma, on na problème. Ɗo ko wona e wowlede ko so tawi woni ko beru pet, tawi ko gootum, gooto maɓɓe waawi heɓude. Ɗo haray ko ya dépense ɓiɗɗo ma o, acca ɗon nene gooto ma o. So dépense ɓiɗɗo ma o, e hoore ma no farli ma, attor ko farli kon taw si watta noon ko yiɗa kon. Wa ala sadaqatil mustahabbati, ko noon kadi e waɗugol dépense farliɗo on no ardina ko ɗum watte yeeso taw e di sadaka yiɗaɗo. Wa yajibu taqdimu man tajibu ta'atuhu ala man tustahabbu. No waɗɗi ardingol mo ɗoftaare mum waɗɗi ɗoftagol on ɗon taho, e di mo ɗoftaare muɗum yiɗa. Yumma ma nelima, yahi waɗanami hunde kaari hande. Tawa ɗen golle maɓɓe ɗon fayra ƴettante ñallal ngal fuu. Weldiɗɗo maɗa inni, "E mbarin ɗowtinɗo mi waɗoya hunde kaari." Tawa ko ɗowtugol mo ngol Ƴettante fayda ñallal ngal fuu. Jooni ko ñallal gootal. Ɓeeɗa yamiriima goɗɗum, si a waɗii ɗum ɗon, yumma makko yamir ma ko ya waɗan ɓe nden ñande, haray a waawataa waɗande, heƴataa ɗon a waɗangol weldiɗɗo ma on ko lanndii kon. Si a waɗanii weldiɗɗo ma on, waawataa hejjude ko yumma lanndi ma kon. Ɗoftagol yumma ma ko ko farli. Ɗoftagol weldiɗɗo ma on ko ko yiɗaa. Ko honɗum e mum wattaa? Ko ko yumma ma wii ma kon, ko ɗum wattaa. Wonde non aray tawa piiji ɗi no jillondiri. Si tawi jooni yumma ma e ben ma, mo bee noddiima, "Arii ɗo, e arii ɗo." Ko hombo e maɓɓe attuɗaa nootaade? Ko yumma ma. Si waɗɗiiɗi ɗin kadi ardii, ko ko ɓuri waɗɗaade kon, ko ɗum ɗon kadi ardinte. Hiɗa jogii ɗo mbuuɗu gooto mo feccataako. Ben ma torike ma mo, yumma ma torike ma mo. Ko hombo e maɓɓe jonnataa? Ko yumma ma. Dalilji muɗum no woodi. O wi, "Wa amsilatu taqdimil wajibi alal mustahabbi kathiratun jiddan." O wi misal, mise fii ardingol ko waɗɗii kon e hoore ko yiɗaa kon no ɗuuɗi, mise ɗe no ɗuuɗi moƴƴi non. Wa min amsilati taqdimi a'lal wajibayni, no jeyaa e mise ardingol ɓurɗo toowude on e waɗɗiiɗi ɗin ɗiɗi, no ɗon o wi, "Ta'atul mar'ati li zawjiha muqaddamatun ala ta'ati al abawayni." Sonnaajo njombaaɗo, o ɗoftagol moodi makko no ardina o ɗoftagol mawɓe makko ɓen. Jooni, moodi makko no nawni. Moodi makko inna, "Ar wona takko an ɗo, yanganoɗaa mi ɗo." Mawɓe makko ɓen kadi, ben makko no nawni, ma yumma makko no nawni. Ɓen kadi inna, "Ar ɗo, wona takko an ɗo, yanganoɗaa mi." Ko hombo e maɓɓe ɗoftete? Ɗo, sonnaajo on ko yo ɗofto moodi makko tawa. Haqqe moodi makko on e hoore makko no tiiɗi ɓuri haqqe mawɓe makko ɓen. Wa yuqaddamu, aw wa yuqaddimu al-abdu ta'ata Allahi ala ta'ati kulli ahadin. Jiyaaɗo Allah on no ardina ɗoftaare Allah nden e hoore ɗoftaare kala luttuɗo. Si tawi ɓeyngu ma wi'i ma waɗ ɗum ɗo, Allah wi'i ma waɗ ɗum ɗo, tawi non ko ɓe wi'i ɗon kamɓe ɗiɗo kon no luutondiri, ko hombo e maɓɓe ɗoftotoɗaa, ardinta ɗoftaare muɗum? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala inni sonnaajo ma on ɓornu mo jilbaabu, ɓornu mo conci surruɗi. Sonnaajo inni, "Min ko koola mi faala." Sa mo ɗoftiɗaa ɗo, ɗaa o hara a yeddi oya. Koolan e jilbaabu ɗum na gootu. Ko hombo e maɓɓe ɗoftotoɗaa? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kala ka tawata ɗoftaare Allah nden ari piyondirgol e ɗoftaare goɗɗo. Lanɗo on wi'i ma huunde kaari, ko o wi'i ma ɗon kon Allah wi'i ma na ɗum watta. Jooni ko imma ɗoftoɗaa Allah, yedda lanɗo ma on, imma ɗoftoɗaa lanɗo ma on, yedda Allah. Ko hombo e maɓɓe ɗoftotoɗaa? Idan fa ta'atullahi muqaddamatun. Ɗoftaare Allah nden ko nden ardinte. Wa li hadha, ko sabu ɗum ɗo, la yuti'u walidayhi fi man'ihima lahu min alhajji alwajibi wal umrati alwajibati wal jihadi almutaayyani. O wi ko ɗum waɗi neɗɗo on ɗoftataako mawɓe mum ɓen si ɓe haɗii mo hajju waɗɗiiɗo on. On tigi jogii moyen, shartiiji fii hajju ɗin, waɗɗagol hajju ɗin fof timmi. Mawɓe makko ɓe inna, "Non, non, wota yahu de, men newnanaali ma." Ɗon o ɗoftataako, ɗoftataako ɓe few. Ko won non waggol umra on, umra waɗɗiiɗo e konngol wi'uɓe umra no waɗɗii. Si ɓe haɗii on tigi wargol umra arano on, ɗon kadi o ɗoftataako ɓe. Ko non jihaadi toɗɗiiɗo, ta'ayyunul jihaadi yakunu bi ahadil amrayni. Idha ayyanahu waliyul amri, aw idha dahama al aduwu diyar al muslimin, fa daf'uhum wajibun ala kulli shakhs. Ani jihadi toɗɗiɗo on, ko gotel e piiji ɗiɗi, si tawi woni, halfinaɗo fiyake julɓe ngol lanɗo on wi kaari an non, an non a yahay, an be yaha. Ɗo aray jihadi on toɗɗike mo kanko. Ma ay ɓen ɓe ari ɓe yani e men. Ɓe hewti ɓe, ɓe naati. Eyno ɓe, ko kamɓe ni. Ɗo wiigo joni haray onon wakkilane men, ngara meɗen ka nder cuuɗi ga, meɗen sokkitade ka, men sokkude baafe ɗe men wona ɓaawo ga, ɗum gasata haray joni waɗɗike fof. Ɗo si tawi ɗum waɗi, waliyul amri on toɗɗike ma inni yahu, mawɓe maɓɓe inni, "O waye, a yaata, men newno naalima." Ɗum ɗo wonti oftako ɓe. O wi, "Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi." Ɗum waɗi ɗoftare Allah na tagaɗo si tawi e nder ɗoftagol makko ngol yeddugol taguɗo on no nder ton. Tagaɗo ɗoftatake e nder yeddugol taguɗo on. Wa yuqaddamu as-sunanu rawatib ala sunani al-mutlaqa. Sunnaji ñiiɓaɗi e mum ɗin tabbutuɗi ɗin, ɗin ɗon no ardina kadi e sunnaji werlitaɗi ɗin. Yani as-sunanu rawatib ko ɗiɗi ado fana, ɗiɗi si fana juulama, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, ɗiɗi ado subaka. Ɗeɗo darɗe 10, e oɗo riwaya, ɗe wiyete as-sunanu rawatib. Si tawi joni on tigi juuli, o juuli fana on. O anniyagol ɗon o juula sunna ratiba on darɗe ɗiɗi, ɗum ɗon o tawi joni ko darɗe ɗi petti o faala juulude. Joni noon juulugol tun naafe ni tun, e juulugol sunna ratiba on. Tawi ko gotum e mum o watta, haray ko juulugol sunna ratiba on, ko ɗum ɗon haray ardi. No ari riwaya goɗɗo goo, wonde sunna rawatibi on ko darɗe 12, ɗum ko darɗe nayi ado fana, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, waɗa ɗiɗi ɓaawo fana on, woni jeego, ɗiɗi ɓaawo futuro, woni jeetati, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, woni 10, ɗiɗi ado subaka, woni 12. Nawafilu mutlaqa ko yimɓe gol tun, ɓay miɗo hetti, acci mi naafa yandi. Ɗeɗa humindiraɗe e ɗin ɗon wagutuji ɗi tawata Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o fayda o accatano ɗi. Juulugol ɗum ɗon no hitti, no ardina e juulugol naafilo ni nalani tun si tawi wawata hejudude. Wal ibadatul ta'abbudiyya, wal ibadatu al mutaaddiya ala al ibadati al qasira, ay wa tuqaddamu al ibadatu al mutaaddiyatu ala al ibadati al qasira. Yani al mutaaddiya, al ibadatu al mutaaddiyatu manafi'uha muqaddamatun ala al ibadat al qasiratu manafi'uha ala al abidin. Yani dewe ɗe tawata nafoore muɗum feƴƴay rewɗo on hewtoya woɓɓe goo. Ɗum ɗen ɗon no ardina edi dewe ɗe tawata nafoore mum nden ko ɓeru rewɗo on tun. Ko ɗum waɗi wano ka kaffaraji, so ndaari kaffaraji ɗin, a taway ko de kaffara mo tawata nafoore mum nden hewtay yimɓe ɓen, ko nden fuɗɗora. So ƴetti joni kaffara wondore, on tino suɓina hakkunde gotel e piiji tati taw. Rinɗingol daande, e ñammingol miskinɓe 10, ma holtingol miskinɓe 10. Ɗiɗo fop nafoore nden hewta e goɗɗo. Si a rinɗini jiyaɗo, joni oɗo yette sojo ko min jeynomo. Hari ko min o kurkanto, ko min o waɗanta fayda piiji ɗin fof. Si min nimo joni, a rinɗi joni en foti, o weltoto moƴƴi, o yetta Allah. Nden nafoore ɗon o, nafoore nden nde iwi e am min tun hewtoyimo inna e alibarka. Si mi ñammini miskinɓe 10, nafoore nden hewtiɓe ɓe enen alibarka nden ñande haray ɓe ala probléme fis coƴƴa. Si mi holtiniɓe men ɓe neɓa e ɓornade ɗum ɗo alhamdulillah ko docteur en fewndo ko ɓe wonduno ɓe ronki wadde, on tumade ɓe holtinimi, foti ka ɓe wondi o nayi ɓe waɗu. Ko ɗon ɗo no ardina e horugol ngol. Joni mi horugol balɗe tati, si mi hori balɗe tati, kon bonitami alibarka ko horuɗon kon. La yata'adda, ko ɗum ibada qasira, ɗum wiyete ibada qasira. Ibada qasira, ko tawata si a waɗi, sa mi juuli ɗo, ko mi neeɓi juulugol ɗo. Goɗɗo wiyata, "Modi on jaarama, albarka mon ko juuluɗon kon. Ɗum ɗo, aɗa heɓi nafoore ɗo." O addi misal kanko, misal goɗɗo go. O wi, "Wa yuqaddamu naflul ilmi ala nafli salati wa siyam." No ardine e naafilo gandal, e hoore naafilo julde ma naafilo korka. Joni naafilo gandal, ko ɓaawo a andi taw ko tawata diina ma kan sellata e ɓaawo ɗum ɗon, ɗum ɗon a andi. Joni noon gandal ɓeydoyingal hoore ɗon ngal, ngal ɗon ko gandal naafilo. Innen a andi ko yowondiri e farillaji fof fi dewe ɗen farillaji ɗin. Joni noon janngugol luggino e, luggo e masalaji ɗi fi ya wonu mufti, fi ya, yani ya wonu, yani wallifotoɗo, ma ya wonu jannginowo, heɓa wona, heɓa professeur a, heɓa doctorat, heɓa ɗum ɗo, ɗum ton, ko na gandal naafilo. Kono ɗum e ɗum ngal gandal ɗon no ardina e a immagol jemma juula ma a hoorugol. Si tawi joni si a hoori, a wawata janngoyde few. Joni nen ɗa waɗi tahdir doctorat. Ha to ñine yaha waɗa recherche, ɗaɓɓitoya defte, yurnoɗa, winda, waɗa ni, wattira ni. Yaadata e korka kan. Korka kan ko, masalan, ko ñalawma ko ceeɗu no wuli no ɗumanni. Ma sa immi ke jemma a juuli, a wawata immoyaade ɗon o yaha waɗa recherche ji, yaha ɗaɓɓita ma, yaha janngoya defte, waɗa mutala. Joni ko honno mo watta? Ko ya accutu janngugol mutala on, wona e hoorugol juula. Ko neɓuɗa hoorde juula, ɗum noon ko beruma an tun. Ko compte ma tun woni yaade. Kono ngal gandal ɗa, a jannga e ɗo mutoɗa goɗɗo o heɓoya e iskal e masala lugguɗo, o ara o lando ma, "Ene, ko honno woni fi ndondi ɗo, o ɗo ma e acci ɗum ɗo wanni, wanni." Joɗoɗa wonna mo haala ɗon kisan. "Ye, mode on jarama, alhamdulillah. Hari me ronko heɓde no men sendira. Par ce que ɗum ɗo men, men fof mi mijit ka me ronke andude." Faami ɗo, ɗon ɗo naafilo ngo tawata moƴƴere mum nden hewta yimɓe ɓen no ɓuri moƴƴude e naafugol ngol tawata ɓe moƴƴere mum nden mbaraji mum ɗin ko beru ma an tun. Haray dambugal ngal no juuti, daroɗen wono ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala ene faami diina kan faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollude ko faamuɗen kon, o jaɓanay kadi ko golluɗen kon fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sadaqatu al qaribi sadaqatun wasila. Ko en jangino ɗum ɗo wonde, waɗugol sadaka siɗɗo muɗum, enɗam mum, ɗon ɗo kadi no ardina a waggol sadaka janano. Ɗo ya jogii ɗo jooni 5000 francs. A jonnugol ɗum, a fara ɗi waɗde sadaka. A ƴettugol ɗi jonna siɗɗo maɗa, enɗam ma, wonanima sadaka, woni kadi jokkugol enɗam, heɓa baraji cenɗe ɗiɗi, baraji sadaka on e baraji jokkol enɗam. No ɓuri a ƴettugol ɗi jonna miskino janano. Sa jonni ɗum miskino janano, na on enɗam few. Ɗo a heɓay baraji sadaka on, kono ara a heɓari baraji jokkol enɗam. Ɗon ko tawata heɓiri e baraji nokkeli ɗiɗi, ɗum maslaha on no ɗuuɗi, ɓuri ko tawata ko sengo woto heɓata baraji. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Min lanɗo ɗo fii ka, maa ko ɗo ka, amsila ka arano. Mano so tawi jooni otowal murtiri neɗɗo, ara ɗa yimɓe tato no ɗo. Ka aadenjo gooto no ɗo. Tawi no ara nokkeeli goo tawata hara on neɗɗo wonɗo gooto on ɗon. Mo nafi jama o, masala wono jannginoowo diina. Hara ko maa mo nafi dow jama on nafoore, maa ko addunankore ma, ko fella ka janngingol la. Tawata ɓeeɗa ko yimɓe wano awamuɓe si ɗum ɗon. Haray ɗon kadi fayi ko ƴettu tato on, ka ko ƴettu haray gooto on. Na, wonde gooto no ɓura 10. Ka nafoore. Tawa wonkiiji ɗin telen ka wonki, wonki no fota. Ka wonki si tawi joomiraaɓe wonkiiji ɓen ɓe fof ko ɓe julɓe, ko ɓe rimɓe. Julɓe, rimɓe, wiyen kadi worɓe, watten worɓe. Telen ka wonki, an sa wari wonki, wonki yoɓutugol wonki, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Kono manafi'u, nafooreeji joom wonkiiji ko wonde wonki wooti no ɓura wonkiiji 100. O woodi ɓe tawata ko neɗɗo gooto konta mo fawti yimɓe 100, 200. Hiraande e coƴƴe maɓɓe fof ko kanko fawti. E piiji ɗin fof. Woodi woɓɓe hay huunde kamɓe ko ɓe waawi waɗande hoore maɓɓe alaa. Fof ko ko ɓe waɗanaa o. Jooni yalli ka peesindirgol hakkunde masaali e mafasiduuji. No o addir ɗo ni. Jooni oɗa ko neɗɗo, masala mbiyen ko karamokoojo, kummaluujo nafuɗo, maa ko patron jo wonɗo e finance ɗo, jogiiɗo usine ji, jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hein? Yarli on ɗon e ɓeeɗa yimɓe ni nala ni, ay huunde yula udda fayda. Si ari jooni rewtugol e goɗɗo e ɓen ɗon, ko hombo e muɗum rewete e muɗum, ɗo no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, ndaarugol on e itibar ɗon ɗin piiji nafooreeji ɓeydiiɗi. Est-ce que ɗin hiɗi jogii wasnu? Kaa ko wonkii kin tigi tigi, adadu wonkiiji ɗin wona e ndaareede. Waggol tarjihi on no metti fii moƴƴi. Ɗo ɓay wonaa on tigi naa nulaaɗo. Si ko nulaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen, ɓen kan no fottana, gooto e maɓɓe no ɓuri jamaa goo. Haray hiwgol ɓen ɗon, hiwgol ɓen ɗon muqaddam e yimɓe awaame. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe arayno warto yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. So ndaari wano Gazwat Uhud, goɗɗo arayno wiiwo e hoore Nelaaɗo. Ndagaaje e ɗuma ko bugetee ko fof yana e makko kanko haa o maaya. So o maayi o yani, goɗɗo kadi ara lontoo ɗon. Ɗum noon haray ko konti, maanaa konti wartagol. Kono jooni hiwgol Nelaaɗo haa o waawa yottinde risaala on. Ɓaa jooni si Nelaaɗo maayi, haray taƴi lanni hannde kadi, halas. Ɓunndu ndun ko wiyetee ɓunndu sharia ndun, haray ndu lanni. Si ko wano ɗum ɗon, ii, haray on ɗon muqaddam. Kono jooni oo ɗoo ko patron jo. Himo fawti, himo waɗde, himo waɗde. Kono si o iwi jooni kadi Allah adda e goɗɗo. Yatakaffal. Ɗum haray min ko mi faami kon, dagataako ka on tigi o acca on gooto ɗon o yaha o waroya jamaa fii ɓeeɗa kañum nafoore mum nden ɗuuɗa. Si tawi noon jooni sen farli, ɗo on foop mofte ɗen ɓe mara ɗon, sina o ɗo karamokoojo gooto. Si on ɗon maayi fewndo ɗon, lonto heɓaaki. Aray jamaa on lutti e majjere, lutti e shirku, lutti e bid'aaji. Ko o ɗo wonno shughla on. Kanko wonno jolɓol ngol. Ɗo, la'alla, hara rewtugol e ɓeeɗa, ko ɗo woni akhaffu dararayn. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lamndal an ngal, hanki, ko heɓi lan mi ari ka juulirde, mi tawa julde alansara. Mi ƴeewi futuro heewi, miɗo ka juulirde, mi habbi futuro. Mi annditi ɗon, hay waɓutu ko mi juulno alansara, hara mi jogaaki salligi. Mi yalti salligagol, ka mi gaynta ɗon, tawi ɓe darnani futuro on. Mi ari, mi anniyi miɗo juulude futuro. Mi juulidi e maɓɓe. Woowi, hari mi yoɓitay alansara on, so ɓe gayni futuro, min mi timmina alansara on. Kono hanki mi anniyi mi juuli futuro on, après mi arti ka alansara. Ɗon haray ko ngol laawol ɗon haray hino sella. Ka hara no woodi laawol ngol kadi, ngol mi rewayno. Hara ngol ɗon ko ngol ɗon woni ko sellugol ngol. Laayi ɗum. Barakallahu fiik. On ngalike oɗo ko o juulu alansara jaka o salligaaki o annda. O habbi ɗon on futuro, ka futuro on heewata ɗon, o annditi e alansara mo juulu non hare o aldaa e salligi. O yahi non o salligi, ka o gaynta salligi ɗon, tawi ɓe futuro on heewi, ɓe darnani futuro. O ari o tawti ɓe ɗon e annuye futuro, o juulde maɓɓe futuro haa o gayni. Ɓaawo ɓe salmini, o immi non, o yoɓi alansara makko on. Parce que ngol laawol ɗon haray no selli, no feewi. E konngol Imam Ahmad, konngol jumhur. Konngol jumhur, wonde kamɓe tartiibu on hakkunde waqtuuji ɗin wonaa farilla, ko sunna. Ɗo jooni on tigi attori futuro si watti alansara. O waɗi aksu, o waɗali tartibu. Imam Maliki wi gasata few. Imam Maliki wi kanko tartibu on ko fardu, ko wajib. Sellata ka futuro juule, alansara juulaka. Ɗo, sikko ka Imam Malik, ko on watta, sa ari tawtuɓe ɗon juulon futuro, anniyoɗa ko naafe. Si ɓe salmini, immoɗa, juula alansara ha gayna, fillitoɗa futuro o. Kono e ɓeeɗa kamɓe, e madhabul jumhur, a arayno anniyoɗa an ko alansara wonɗa e juulude. Jokkaɓe. Si ɓe timmini darɗe tati, ɓe taƴi ke ɓe salmini futuro maɓɓe on, immoɗa adda darnde, ɓayan ko alansara wonɗa e juulude, watta darnde, salmina, immoɗa noon juula futuro on. Ɗum ɗo ɓuri sellude, no sella few, no sella juulowo alansara, iwtira ɓaawo juulowo futuro, luutondirgol annuyeeji ɗin hakkunde almami on e ɓaawo ɓaawojo on, ka toɗɗagol julde wonande e juuleede, ɗum no bonnata. Ka Malikankoɓe no kamɓe indi ko farilla. Kono dalil selluɗo ala e mum. Ɗo noon kadi no gertoɗa ɗo ni, fay no selli. No selli ka on tigi juula, on futuro ɗon. Ɓay woni muttar, woni jooni, Nabi sallallahu alaihi wasallam maki, "Idha uqimati salatu fala salata illa al maktuba." Si tawi darnama, juulatake ɗo sona farla nden. Al maktuba, ɗo farla nden, ko nden ɗon darnanande. Dangaray, ko juuldugol e maɓɓe futuro on ha gayna, immo yo noon yoɓa alansara on, ɗum ɗon no dagi, no selli. Waggol tartib hakkunde julɗe ɗe waɗa fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka, ardira ɗum ɗon hara attorali wonde yeeso nden si watta wonde ɓaawo nden, ɗum ɗo ko sunna. Kono wona farilla, bonnata julde fi waɗaka tartibu. Wallahu a'la wa a'lam. Kono wono, ɓe woni ɗo piiji hara, Islam harmiyaɗi, wono masala laamu ngu harmiyaɗi. Kono joni inde marché ma, o yegol essence. Laamu ngu toon a andi ko e goɗɗo yeewi marché ma o. Si yalli ɗum ɗon harmi e sottu, a Islam o harmi e sottu. Marché noir o, misal. Sikki marché noir ko laamu ngun harminta, ko ƴettugol pétrole, ƴettugol essence on ka leydi ɗo, naɓa e leydi wondi go. Wonde leydi wotiri. Hein? Ne. Tawan si tawi laamu ngun harmini hunde nde tawata ka lasli sharia on harminande. Si tawi ko maslaha zahira, tawama joni si yimɓe ɓen accidama e hoore muɗum, ɓe yeeyay, ɓe suuɗay joni piiji marchandise ɗi ɓe waɗa hakre, ɓe suuɗa ɗi haa ɗi satta, ɓe yaltina noon, ɓe yeeyira marché noir. Laamu ngun toŋiri ɗum ɗon fiita yimɓe ɓen lorridir. Ɗum haray no waɗɗi ɗoftagol laamu ngun e ɗum ɗon, haray no harmi ɓe marugol ɗum suuɗa haa satta, yeeyira yimɓe ɓen prix sattuɗo. Ɗum haray dagaaki. Si tawi noon wona lorrata yimɓe few, fi an a soodi jooni a mari, ka station ji ɗi no gollude, mo be ka faala on o waawi yaade sooda essence. An a yeeyoyi marché noir, goɗɗo o tawi no maapi, o soodiri toon, ɓay ya joɗɗini ka tawata, an kadi a sakki ɗon, coggu ko hakkunde aanuɗo e aamuɗo. On tigi ari ɗon, himo maapi, a yeeyimo ɗon, litre on 10 000 francs. Na, no dagi. Aray harma. Si laamu ngu heddike ma, sokkima toon, ɗum mi annda de. Kono noon ka hakkunde ma e Allah ala bakkato. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.